weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe Afrique takkusana yoni to gurela Oumar Ly jafana beelinaɓe woluma nere mbahe dadde sere kunda ngabo dingiray ko waktu yoni hato gundaga kame hamdallahi ene jiya e gardede kabruji mena to leydi Sénégal horejo leydi ndi subaka hande o marokira jenaje tonto Grand Théâtre ko fate banggue sukaɓe heɓɓe kawguela mumena tonto leydi Mauritanie catala tammingal ko fate banggue bindi tagol e nder leydi ndi ɓe kolliti gasi ha laaɓi ko winditi ko kala ko million e temedde nayyi e nogas e jeetato ɓiɗɗo Mauritanie najo tonto leydi Mali catal tammingal ko fate banggue sumgoji ɓe kolliti yoɓe dokke yajede caggal haɗo ɗo gonɗen ɓe goni koye limore suwa tawa gasde ɗum saabi résultat ji cuwa yaltude e nder leydi ndi kala tonto Guinée Conakry jonde joɗima hanki gam yurnitade kene foto wonde temedere capanɗe joyi jeeɗiɗo waranoɓe hitande ujunnaje jeenayyi e laamu Moussa Dadissa Camara tonto leydi Côte d'Ivoire gouvernement mo Côte d'Ivoire yurnitima hanki oɗo saaha mo gonɗen yidde mabɓe ko yurnitade kala jeeyowo gonɗo e nder leydi ndi beele ene daña carte ko wiyete carte commerce kabruji mena jolam jaberi fonno wonde ko haali Abouba woto goɗɗe joni joni jañoɗena. Kettode kaburuji mon e demgal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. Jam ñalle mon musidɓe tedduɓe nasande ɗiɗi juko hitande ujunnaje ɗiɗi e sappo ya jeetate kabruji mena ɗemgal pulaar tonto leydi Sénégal e nokku biyeteɗo Grand Théâtre horejo leydi Sénégal kame Sirigne Mbacké Thiam taw kadi ko jagorɗo kalfinaɗo ko fate banggue jangde leydi Sénégal kame Ibadara Thiam taw kadi ko wittiyanke ngana oɗo henna subakande kamɓe kala aɓe tawe tonto Grand Théâtre saabi ɗum noon ko horejo leydi Sénégal gam rokkirdemo toon jeenaje e wasiyade ɓiɓɓe Sénégal naɓe ko fate banggue gandala taw kadi ɗo henna jonde teddinira ɗum tigui ko biteɗo Ibadara Thiam kanko horejo leydi Sénégal Macky Sall o jaari wonande kay darde faydinde jagorɗo kalfinaɗo ko fati e banggue neeti kame jangde leydi Sénégal o holliti darde makko faydinde nder leydi ndi oɗo henna subaka noon ma rokkire jeenaji wonande ɓen heɓɓe seeɗan fagoji mumen e nder leydi ndi kala caggal horejo leydi Sénégal yidde makko ɓiɓɓe Sénégal naɓe yo jangdi mumen garɗu e nder leydi ndi kala ha joni tonto leydi Sénégal keddoɗenama en kaali konguɗi gulɗi Diaw Cheikh Bamba Dieya gonnoɗo maire tonto Ndara caggal on ñalawma hanki o yaltini konguɗi makko gulɗi Diaw gam widemo kay wonande ñawoɓe leydi Sénégal oɗo saaha goni tigui koye mbuñari mawdi no fewi o holliti suudu ñawore leydi Sénégal oɗo saaha wodani wonande kay ñawoɓe leydi Sénégal ha tenti biteɗo Demba Kandji kame Malick Lamoto holliti ɓeɗo henna ko ñawoɓe ɓurɓe buñede e nder leydi Sénégal ha tenti noon ɓen ñawoɓe toppitiɓe ko fate banggue ɗereji Khalifa Sala yimɓe kala ne gandi ɓen ko buñaɓe ko wona ɗum ko noon jagorɗo kalfinaɗo ñawoje leydi Sénégal biteɗo Ismaïla Madior Fall holliti wonande Bamba Dieye haala mum wona haala kelli faɗo ko haali ko kadi wona haala kelli fuya ɗiɗo hallaji potani teskede ha joni tonto leydi Sénégal keddoɗen ma en jaaha toon to Bawal laaɗi diwoje ngal leydi Sénégal woni Blaise Diagne toonne kadi hanki gorko biteɗo Bay Fall fama toon junggo caggal nde o bifti toon sac janano goto ɗon ɗo bagage o jippotoɗo ko ɗon tigui wocci bagage neɗɗo o waɗi e nder sérieux makko puusi gam yaltude caggal nde on holliti yani sac mum ko nden tigui dadi ɓe jacci e loskoji ɓe mbawi fawdemo ko junggo sac onon ne wanno nder to komi kene fota wonde million ngaji ɗiɗi e koppareje France CFA oɗo sanomo tawe toon to Thiès e cuuɗi dumbirɗi omo fadi ñawore makko eɗen mbasi tan dendagal bandiraɓe ɗannotoɓe kala moni kala yo wattu haqqille bagage muɗum caggal oɗo saaha mo goɗen soɗen teski ko saaha tiɗɗo no fewi moni kala yiiloto kono dandiri hoore muɗum ha joni toon to leydi Sénégal keddoɗen ma en kaale jagorɗo kalfinaɗo ko fate banggue nden kay kisa leydi Sénégal walla ni gueɗe nder leydi Sénégal biteɗo Ali Nguy Ndiaye
o holliti wonande ɗo hen nayi mayirɗe nduɗo hen lewru jukko ndu gonɗen kala ɓiɗɗo Sénégal najo ma heɓ carte mum d'identité caggal on siftinde on ɗo tan e lebbi jeeɗiɗi koye sumgoji faya ko fate banggue sumgoji laamuyankoji e nder leydi Sénégal kanko noon wo haalino wonande ɗo hen e mayirɗe lewru août nduɗo hen ndu gonɗen e kala kay neɗɗo bannoɗo déposé ko fate banggue kayitaji mum ma heɓ kayit mum e nder leydi ndi kala joni toon to leydi Sénégal keddoɗen caggal kay jagol foftere mum biteɗo Oumar Mala to kadi ko gardiɗo koninkoɓe hinde police noon dañi patron kesso biteɗo Ousmane Sy oɗo saaha mo gonɗen kanko woni gardiɗo taw kadi ko dadiɓe hinde police e nder leydi Sénégal kala joni toon to leydi Sénégal keddoɗen ma en kaali Souleymani Ndende Ndiaye taw kadi ganduɗa ko gonnoɗo hoorejo jagorɗo e laamu Abdoulaye Wade ne wonde Pape Samba Mbaba ene wondi kadi biteɗo Sirigne Mbacké Thiam taw kadi ko yaadinoɓe landa PDS kamɓe noon no wiiri wonande jayde witende leeral oɗo saaha mo gonɗen kamɓe kala ɓe guuri balaɓe mabɓe fadde hoorejo leydi Sénégal ngam wallude ɗum beele ne ƴamta dawol mum ɗimmala hitande ujunnaje ɗiɗi e sappo e jeenayyi e nder leydi Sénégal kala joni toon to leydi Sénégal keddoɗen ma en kaale cukko maire mo Dakar taw kadi ko biteɗo Soham El Wardina kanko noon wa yaltini konngudi makko holliti oɗo saaha mo gonɗen ɓe goniti koye mahde nokkuji ɗiɗi postoji ɗiɗi toon to Ngor kamɓe toon to Bessiyawo taw kadi ko nokkuji nden kay kisal wonde majje kaɗɗe ɗe caggal oɗo saaha mo gonɗen e teska yo layru ne heewi e nder majje ɗe ha tente kadi ɓen sukaɓe lotetoɓe yogay tufɗe taw kadi ko tufɗe teskiniɗe e nder leydi ndi o holliti noon poste toon to Bessiyawo kame Ngor kala oɗo saaha mo gonɗen ɓe gontan koye mahde postoji beele kadi ene jogo nden kay kisal wonande ɓen lottotoɓe e nder ɗeɗon tufɗe o yaltini ɗum koye jayde witende Zik FM joni toon to leydi Sénégal keddoɗen ma en kaale Pape Diop onne kadi ko gonnoɗo maire Dakar caggal baɗɗe jillu mum toon to États-Unis d'Amérique o holliti taw kadi sakti ɗum tigui ko kalfinaɗo konngol landa makko mbiyete ko Mbokko Guisguisa o holliti on noon wiyete ko Moussa Diakité o holliti wonande oɗo saaha mo gonɗen taw kadi o yaltini ɗum koye jayde taw kadi yaltini ɗum koye jayde radio wiyetego Futira Média o holliti noon oɗo saaha mo gonɗen kanko ɗo hen mbiteɗo Pape Diop ko ƴamowo le follamu hitande ujunnaje ɗiɗi e sappo e jeenayyi e nder leydi Sénégal joni toon to leydi Sénégal keddoɗen ma en kaale biteɗo Dominique Diédhiou ko suka jarowo e duuɓi nogas e jeenaya caggal noon sehilal makko ɗiɗo yadannoɓe makko hen goto wiyete ko Cheikh Ahmadou hen goto wiyete ko Cheikh Ahmadou Bamba Ndiaya goɗɗo noon wiyete ko Abdoullahi Thiam kamɓe ɗiɗo noon ɓe gardinimo kayto laamu tuma kay nde o fodi o huuni mawo yoɓo pittali mabɓe e caggal nde o tuumiɓe aɓe jokkodiri e joom suudu makko o dañi hen mettere mawde no feewi noon ko nden tigui windiɓe ɓatakuji kala ɗo jagui ko joɓotoɗo fittandu mabɓe e kamɓe nde ɓe kolliti on ñawow nde wari nde kay o yeddani ɗon tigui o jaaɓi ko haali ko ñawore makko yani mo lelo hitande kaso hen lewru wotoru koye kaso ferme ko wona ɗum ko noon omo yoɓa million taw kadi koye koppareje franc CFA ɗen koppareje noon feccete ɗum koye ɓen ɓe hunino mawo yoɓo pittali mumen sen giwi toon to leydi Sénégal paɗen ko toon to leydi Mauritanie seni ko catal tammingal ko fate banggue sumgoji taw kadi koye sumgoji e nder leydi Mauritanie ɓe jaltini ɓataki mabɓe caggal kay nde binditagol gasi ha laaɓi ñande capanɗe tati gonduɗo hen lewru ndu gonɗen ɓe kolliti oɗo saaha mo gonɗen ko winditi e nder leydi ndi ko foof ko winditi e leydi ndi ko foof so tawi rendi ko million e temedde nayyi nogas e jeetato ɓiɓɓe Mauritanie naɓe ɓen tigui goni ko windi ene wiiri jayde witende quotidien nden ɓen tigui kolli walla mbiyen tan jayde witende quotidien ko ɓen kolli ɗum ɓe kolliti wonande Mauritanie ɓesguji mumen kala ko million ngaji nayyi oɗo saaha noon million ngaji nayyi ɗi kala ko winditi wonande kay sumgoji payaɗi ko fate banggue sarɗiyankoɓe kamɓe mairie ji kala ko million e temedde nayyi e nogas e jeetati nogas jeetati ujunere ko ɗum tigui woni ko winditi e nder leydi ndi kala ɓe kolliti noon nokkuji ɓurɗi winditade ne jeeya hen tarja kono kadi noksoɗa yogay leeɗe ene pebli ha ɓurti yogay nokkuji kadi yimɓe hewɓe jaɓani winditade joni toon to leydi Mauritanie keddoɗen ma en kaali jaydi witende ami ɓe kolliti wonande joomen ngaaluji leydi Maroc kame joomen ngaaluji leydi Mauritanie joɗodima to ambassade mo leydi Maroc taweteɗo ɗon ɗo Nouakchott
kamɓe be cifodiri wonande jokkodiral ko fate banggue jeeygo hakkude joomen ngaluji leydi Mauritanie kamɓe joomen ngaluji leydi Maroc beele kadi ɓe mbawa wosodirde ko fate banggue faggudu hakkude leyɗele ɗiɗi ɗe ene teska noon wonande kay guilaɗo hen ambassadeur kesso ari biteɗo Hamida Sabara oɗo saaha mo gonɗen caggal nde yolbuno jokkodiral hakkude Rabat kame noa oɗo saaha noon jokkodiral mabɓe ene tekki tan kadi eɗen ñaagui yo yaaru yesso joni toon to leydi Mauritanie keddoɗen ma en kaale jonde jooɗi nde hecci hanki kikiɗe taw kadi jooɗi ɗum ko wali taw kadi jooɗi ɗum ko walimo Nouakchott kanko walimo Nouakchott ni maire mo Nouakchott en wonde kadi maire jikkitiɗi kala ɓe jooɗima gam wassodirde miijoji ko fate banggue oɗo sahol peeje ƴetteteɗe beele ɓe mbawa haɓade yogay yelotoɓe e booli Nouakchott caggal teskede wonande yelotoɓe e booli Nouakchott ni keewi ha tente kadi yogay nokkuji ɓurɗi mantinede oɗo sahalan ɓe kolliti darde mabɓe ko yidde haɓade kala jeelari e nder booli Nouakchott ɓe kolliti noon oɗo saaha mo gonɗen ma joni nde wattoy taw kadi ulama o en ne mbawa tawede beele kadi ɓenne mbawa haɓade beele kadi ɓenne mbawa walludeɓe haɓade wonande ɓen yelotoɓe yoga e booli e nder leydi ndi kala joni toon to leydi Mauritanie keddoɗen ma en kaale jayde witede kalamɓe kolliti wonande kolaɗo kuuɓal jagorɗo kalfinaɗo ko fate banggue awo waɗi jiilu mum kolaɗo kuuɓal kala walla mbiyen jayde witede ami holliti wonande kolaɗo kuuɓal to kadi ko cikko jagorɗo kalfinaɗo ko fa walla mbiyen kolaɗo kuuɓal jagorɗo kalfinaɗo ko fate banggue awo waɗi jiilu mum hanki toon to Nouadhibou caggal on jaltugol wonande koninkoɓe jogotoɓe nden kay kisal maje kadɗe leydi ndi wonnoɓe heblo yogay cuuɗi taw kadi ko jangguirɗi gam heblede caggal anden kay kisal wonande maje kadɗe leydi Mauritanie ɓe jalti aɓe joni no fewi kanko noon wo tawtorama tene kadi o wasima maɓe ko fate banggue nden ka kame kisala ene tawtora ɗum noon ñawo mo Nouadhibou kame maire mo wuuro ngo ene wondi kadi yogay koninkoɓe ene wondi kadi commande ji kewɗi no fewi gam jaltugol ɓeɗo hen koninkoɓe taw kadi ko jogorɓe jogade nden ka kame kisal maje kadɗe leydi Mauritanie joni toon to leydi Mauritanie keddoɗen ma en kaali jayde witen le kalamɓe kolliti wonande darniɓe haqqe innamade joyo haɗanoɓe yaade toon to Siwisa Genève gam tawtorede jonde haqqe innama ade gam haɓade piile kame lebte e nder leyɗele ɗe e kamɓe nde ɓe kaɗa yaade wonande kay kalfinade konngol laamu leydi Mauritanie on noon hollitino wonande kay visa ji mabɓe ɗi ko visa ji fenade ɗi gonano gonga kamɓene ɓe kolliri natte mabɓe e jayde witen le kalam ɓe kolliti wonande e ɗiɗo hen visa ji ɓe keeɓi ɗum ko toon to Dakar tene kadi rokkiɓe visa ji ɗi ko ambassade Suisse taweteɗo toon to Dakar e ko wona ɗum ko noon ɓe kolliti e ɗiɗo hen visa ji ko visa ji moƴƴi no fewi hawɗo saaha mo gonen laamu leydi Mauritanie dartaki haɓade gam ɓeɗo hen daraniɓe haqqe innamade e nder leydi Mauritanie joni toon to leydi Mauritanie keddoɗen ma en kaale jani witen Apan News ɓe kolliti wonande nokko biteɗo Magata nokko biteɗo Magata toon to Lahjara e tonne kadi ene wona temedde tati e capanɗe jeegom kilométre hakkude muɗum e Nouakchott e tonne kadi ko suka goto jarowo e duuɓi nogas pawɗi kam tigui teɓɓiti e woyndu taw kadi ɓe gasanno ko kanŋe kanko noon ko toon tigui o maayi waɗi gañiɓe ma en garta hen so tawi en keeɓi ko ɓuuri hen labde sen geewi toon to leydi Mauritanie paɗen ko toon to leydi Mali ɗowoɓe sumgoji leydi ndi ɓe kolliti hawɗo saaha mo gonɗen aɓe ñagui rokkede ko fate banggue yajede gam ɓe daña fartaŋe wawde limde kala ko wari e sumgoji he ko gala so tawi tan gasi sumgoji ɗi kala ko jaltinteɗi haydara hen suuɗetake ko wona ɗum ko noon e nder leydi ndi hanki kene fota wonde sappo e jeegom landa kamɓe kala ɓe jooɗima ɓe cifodiri ɓe dokkodiri hoolare so tawi kay résultat ɗi jalti ala dokkade so polgu so wona IBK kamɓene ɓe jaɓata hande ɓe jaɓata janggo e nder leydi Mali kala joni toon to leydi Mali keddoɗen ma en kaale cour constitutionnel leydi ndi caggal kay kolce bamɗi e nder ɓoggi karalleje yogay haaloɓe jardude atoyuji kame coccorɗe kala ɓe kollitino wonande kay ɓeɗon magistrat ji walla tan mbiyen ɓen wonɓe toon to cour constitutionnel halfinaɓe tumorgal leydi ndi ɓe kollirino wonande keeɓi kene fota wonde temedde jeenayyi million taw kadi rokkiɓe ɗum ko Ibrahima Boubacara Keita beele ɓe mbawa lammitinde ɗum dawal muɗum ɗimmala ko wona ɗum ko noon ɓen kolliti hanki metti
men no feewi ɓe kolliti so tawi kay ɗen koppareje ene laaɓi tigi Ibrahima Boubacar Keita rokkiɓe ɓen haaloɓe yo peccu ɗen koppareje kala nan ɗo kaɗon haala so tawi feccima e ɗeɗon koppareje en gasa taw ɓe keeɓi ɗeɗon koppareje ɗum noon yimɓe yo ɗaccu haalde ko ganda so tawi kay woni ɓe keeɓino 9 million wona kaɗo haala haalete e nder leydi Mali kala ha joni toon to leydi Mali keddoɗen ma en kaale magistrat wonande ñawoɓe leydi ndi caggal nde gonno e hofgo juuɗe e lewru mayno ndu oɗo saaha noon ɓe jooɗima ɓe ɓeydi balɗe jeeɗiɗi e hofgo mabɓe gon hofgo noon fuɗɗitto ko ñalawma janggo aljuma janggo balɗe jeeɗiɗi ɓe memata ñawore leydi ndi kala caggal hollirteɓe hawɗe saaha mo gonen ɓe joddima e laamu ngu kono ala ko gasi ko fati e banggue hujjaji mabɓe ɗiɓe jinno yo laamu ngu yoltanɓe sen giwi toon to leydi Mali paɗen ko toon to Guinée Conakry jonde jooɗima hanki gam yurnitade nogas e 7 septembre taw kadi ko bowal wiite noon hitande ujunnaje ɗiɗi hitande ujunnaje ɗiɗi jeenayyi taw kadi ko wargoji musɗi bannoɗi toon e laamu Moussa Dadis Camara ha ganduɗa noon kene foto wonde 150 mbarano toon to stade mo 28 septembre mo Conakry taw kadi ganduɗa sukaɓe rewɓe hewɓe mbaɗa toon ko wiite viol taw kadi waɗiɓe viol ko koninkoɓe ɓe leydi Guinée oɗo saaha noon ɓe jurtim ɓe ƴeewi ɓe ƴewtini ɓe tawi kene foto wawde ñawde ɓen koninkoɓe wannoɓe ɗeɗon golle kamtoriɗe nder leydi Guinée kene fotode 70 milliards 70 milliards GNF taw kadi koye koppareje e franc guinéen ko ɗum tigui foto wawde ñawdeɓe ko wona ɗum ko noon États-Unis d'Amérique huninoma wonande ma walli ɓe koppareje ko fate ñawore ɓen koninkoɓe ko wona ɗum ko Union européenne kamɓe fedde gota go windere kamɓe kala ɓe kollitino so tawi ñawore nde darima maɓe mballitɓe hen ha joni toon to Guinée keddoɗen bo wallaɗe diwoje ngal Guinée hollitino ñalawma janggo maɓe natan hofgo juuɗe ɓe kolliti oɗo saaha mo gonen ɓe dartini ɓe kayti natande hofgo juuɗe ha saaha goɗɗo sen giwi toon to Guinée paɗen ko toon to Côte d'Ivoire gouvernement mo Côte d'Ivoire holliti wonande oɗo saaha mo gonen e nder leydi Côte d'Ivoire kala oɗo saaha koɓe winditoɓe tene kadi kala jeeyo ma heeb ko wiyete carte commerce beele ɓe ganda yeeɓe wonɓe e leydi ndi kala no potiri wawa kadi wewde e wadde ɗum surveillance nden kay kisal beele mbuñari ko fate banggue lempoji e ko fate banggue agrément kamɓe patante wasa wonde e nder leydi ndi keddoɗen ha joni koye fof ko fof militaire jagga toon to leydi Côte d'Ivoire toon to Abidjan ha toon to Dalwa o jagga noon koye nokku biteɗo Jita village ko toon tigui o jagga kene fota wonde 12 kilométre hakkude muɗum e lamorgo ngo woni Abidjan mo wonno e kar goto mo ɓorni teni makko omo jogui carte makko tene kadi omo jogui fetel tokoso ko ɗon tigui ɗon tigui gendarme ɓe paye makko juuɗe nde namdi molɗo waɗi heble makko ala ko haali hen haydara oɗo sa omo tawi e cuuɗi dumbirɗi omo fadi ñawore makko toon to leydi Côte d'Ivoire ha joni toon to Côte d'Ivoire keddoɗen ma en kaali laana mintereɓe tokosa kan tigui yani ñalawma hanki o kayani noon koyno ko biteɗo beñe villa ko toon tigui kay yani e ndiyama yimɓe ɗiɗi noon mbasi hen pittali mumen sen giwi toon to Côte d'Ivoire paɗen ko toon to Benin Patrice Talon ko horejo leydi ndi e tuma kay nde o hollinoma o yurnita tugnorgal leydi ndi gam yidde waylude ɗum beele kadi o addat tugnorgal kesal ma wattiɗen gueɗe keɗoɗo saaha noon waati ndeɗon eɓɓade caggal kay hollidema wonande référendum e leydi namdi ko ngaalu tene kadi oɗo saaha mo gonen Benin ene tacca crise cattuɗo no feewi e tene kadi ɓoyataɓe payi koye sumgoji ko fati e banggue sarɗi yankoɓe e nder leydi Benin sen giwi toon to Benin paɗen ko toon to Gabon FMI hitande ujunnaje ɗe 17 jaɓano ñamlude Gabon ko sohluno e koppareje caggal kay aɗa ndewa laamu leydi Gabon koppareje jonɗi no feewi oɗo saaha mo gonɗen noon ɓe guitti kene foto wonde 100 million taw kadi koye koppareje dollar gam ñamlude ɗum laamu leydi Gabon beele kadi wawa tiggidde yoga e boyli taw kadi ko ndelam kuɓam e nder leydi ndi yoga kadi e gollorɗe beele ɓe mbawa ƴettidde faggudu mabɓe e nder leydi ndi kala ha joni toon to leydi Gabon keddoɗen wonande jagorɗo kalfinaɗe hakkude leyɗele mo leydi Rwanda waɗi jillu mum e nder leydi Gabon ñalawma hanke o joɗodima e horejo leydi Gabon yidde makko noon ko oɗo saaha mo gonen yo Gabon jagganmo koyngal beele kay eɓe mbawa lamade taw kadi ko catal bitegal francophonie e sirtinɗo noon kanko jagorɗo kalfinaɗe hakkude leyɗele mo leydi Rwanda o waɗino jillu makko toon to Nouakchott taw kadi koye bateau Union africaine gam yidde kay wonande lamɓe
hewɓe beele ne jagganamo koyngal beele kadi on wawa folde oɗo hen biteɗo Michaela Jean taw kadi ko laamiɗo catal bitengal francophonie ton to RDC paɗena Jean Pierre Bemba yettima hanki Jean Pierre Bemba yettima hanki ton to Bowal laaɗi waji ngal Kinshasa yimɓe makko jaɓɓimamo toon taw kadi ko yimɓe hewɓe no feewi ngari giɓi e nder leydi ndi kala ha e lamorgo ngo kala ko wona ɗum kono dadiɓe ne ngari nde jiiɗino barde yogay booli kono noon ɓe donki Allah sukaɓe hewɓe ɓe mbattini ko weddade gaz uji sukaɓe kadi mbattini ko weddateɓe kaaƴe ko wona ɗum konon kanko Jean Pierre Memba o yinnoti ko waloyde galle makko kono dadiɓe kolliti o waloyta galle makko o waloy koye hôtel goto taw kadi hôtel mo ganduɗa mo ɓuurani heptinede no fewi beele ene wonanamo nden kakkame kisala siftinde noon kanko Jean Pierre Memba kanko tigui wonno chef de guerre ton to RCA woni Central Afrique tene kadi o wonno ko ancien rebelle tene kadi o wonno kadi ko vice président ton to leydi Congo ko wona ɗum ko noon wo jagganoma ton to cour pénal international to Pays-Bas o taƴana toon omo leelo e duuɓi kaso omo leelo kaso duuɓi jonɗi no fewi kene foto wonde e duuɓi sappo e goho wartano e nder leydi Congo ñawore makko gasi ha laaɓi ngol lawol noon warti gam yidde ƴamde lefol laamu e nder leydi Congo ko wona ɗum ko Moïse Katumbi kañum nene en ɗamina ma toon ñalawma hande walla janggo e kamɓe noon ɓe jii kay ko jijjinoyde kayitaji mabɓe gam yidde ƴamde lefol laamu e nder leydi Congo semgi wi toon to Congo paɗen ko toon to Tunisie caggal kay jonte ɗiɗi nde leydi Tunisie kam leyɗele goɗɗe kala cali jaɓɓade kaɗo hen laana taw kadi laana ka ganduɗa aka waɗi kene fota wonde temedde yimɓe aka waɗi kene fota wonde yimɓe yonɓe no fewi taw kadi kamɓe kala ɓe gonno koye maje kadɗe ɗe ɓe donkuno yaade toon to Italie ɓe donki jofde toon to Libye ɓe donki jofde toon to Tunisie caggal laamu leydi Tunisie jaɓano ɓe jofa toon ñalawma hanki onon laamu leydi Tunisie jaaɓi ɓe jofa toon caggal nde mbaɗi balɗe sappo e joyi e ndiyama tene kadi rewɓe ɗiɗo so wiɓe ne gonno hen nden ɓe jettima kaggulade mo Zerzi ko toon tigui kamɓe rewɓe ɗiɗi ɓe kala ɓe jibini e dow jaam e cellal kisal ɓe keɓani hay tana goto sen wi toon to Tunisie paɗen ko toon to Zimbabwe e nokkumo lamorgo mabɓe wiyete Harare ñalawma hanki o ko pelɓodiral musgal waɗi toon caggal noon wonande kay subaka hanki o ɗam mbiɓe ko fate banggue sumgoji nde ɓe jaltini taw kadi ɓe jaltini koko fate banggue sumgoji sarɗiyankoɓe taw kadi sarɗiyankoɓe députéji ko fati e banggue présidentiel soit taw yalti tan koko fate banggue sarɗiyankoɓe kamɓene ɓe kolliri mette mabɓe wideɓe kay wona landa laamu ka gagni PF wona ɓen tigui gagni ko lundiɓe ɓe taw kadi ɓe mbi gagni ko Nelson Samisa ko wona ɗum kono yimɓe makko jippima e booli mbaɗi seppoji gulɗi jaw ha ganduɗa dadiɓe gari ɓe beddodiri kaaƴe kame garnaɗa ha ganduɗa baluji ɗiɗi pellama to walla mbiyen baluji kewɗi pellama toon ha yimɓe tatto mbasen pittali mumen eɗen mbiya tan reeni guesa segɓe taw kadi ko guesa ñebbe ko ɓande caggal noon e kala saaha ɓeɗe henna jajaɓe kame sosoɓe e liliɓe barinaɓe kala ene gujji toon e gara ene cufa ñebbe segɓe ko ɗum saabino addi kongola reeni guesa segɓe ko ɓande eɗen kadi eɗen gandi renno Zimbabwe ko oɗo henna biteɗo Robert Mugabe caggal Mugabe iwe laamu oɗo saaha ma seppoji juɓɓine e kala nokkuji siftinde noon landa mbiya ko gagnima ka ko landa Robert Mugabe mbiyete ko PF kamɓe goni laamiɓe e leydi ndi guila hitande 1990 e capanɗe jeetati ha oɗo saaha mo gonɗen oɗo saaha noon kamɓe kala ɓe noddama yooɓe gaddu jaam e kisal e nder leydi ndi kala oɗon ketto kaɓuruji mon jolam jaɓe kabruji men jolam jaberi fonna wonde ko haali Abouba woni koye ɗanndugal tokosala ñalawma janggoma en kettomo e jolam jaberi paɗen ko toon to leydi France suka gorko jaro duuɓi sappo e ɗiɗi ko ɗum tigui hulɓini toon yimɓe yonɓe no fewi ha haaɗi laaɗe ɗiɗi diwoje diwde ɗen laaɗe ɗiɗi noon ndiwanno kono ko biteɗo Nice ne tawe e nder leydi France ɗen laaɗe noon ɗe paano ko toon to Rome woni Italie ko toon ɗe paano e laana gota fonno nawde ko capanɗe jeeɗiɗo e jeenayo gorka ka nawanno ko temedere e capanɗe jeeɗiɗo e jeenayo taw noon cukalel ngel ngel waɗiti ko application biteɗo airdrop ko application nde waɗi nde noon waɗi partagé Bluetooth nden laaɗi ɗiɗɗe kala yimɓe joni hen ha gasi ala ko heddi so wona ɗe jogori diwde ko nden tigui won neldi message e Bluetooth wonande onon wonɓe ɗeɗo hen laaɗe gande bombo nana e nder laaɗe he so tawi on jeeyi ha toon to duusuji to bomboje ne toon ko ɗon tigui wonande kay ɓen commandaji joguiɓe nden kay kisal laaɗe ɗe ɓe noddi tigui ɓeɗo hen dadiɓe ne ɓen gaari wonnoɓe laaɗe ɗe kala jippina ha laaɓi caggal noon kamɓe ɓen dadiɓe ɓe gaddi dewaɗi mabɓe
ɓe naate laaɗe heɓe puylaaɗe aɓe tan ɓe jiyani ɓe dutte message o ɓe tawi message o iwi koye inde biteɗo ali o noon ɓe dutte ɓen jolnoɓe laaɗe ɓe kala ɓe tawi ali o ko cukalel tokosel ne yara e duuɓi sappo e ɗiɗi jeeya ko toon to ko wayti e to kadi fano ko toon to Rome woni Italie oɗo saha noon cukalel ngel ne tawi e juuɗe dadiɓe kono kam dadiɓe mbaɗi dossier ji mabɓe dossier ji maggel a banggue caggal noon taskede ko cukalel oɗo saha noon ɓe jokki hen loskoji mabɓe e ɗum noon waɗi ko toon to leydi France ma en garte ɗo henna ko wiyete sans commentaire en ngala hen commentaire e kettoɗe oɗo audio ƴewon pular no wayi alɗude musidɓe tedduɓe bisimillahi mbiɗa waɗa noon ɗo yimere teskuye ko gandal maali ɗum amanta to mbaadi a fayrita a teskoto inga yejjitta alkul pular e limtu mum mbaadi e sufu mum tesko ɗum ko allah mo hono mum allah baa ko ballal allah baaɗo mo ronkani baa ko ɓamtade heɓata ko sendentani caago tagatagal e cellal doore pamɗani daa ko darde e ɗaɗade taw en ngamani daa ko ɗemgol wonɗaɗi leñol ngol woodata songal woodani ko endam ende yummu ko yurmede faa ko feere fanare fagguru ɓamtare gaa ko gandal ngesa basilani demdo banin sani haa ko hare ayare basal moƴƴani iyo ko inde kongal inni kala majjani jee ko jande jamiroje gel tawɗo mo lesɗani kaa ko kawral woni doole ceerabu naftani laa ko lellen laawi ɓamtare ko leelani ma ko mahoɗene gottago taƴa ɓoggi majjugago pofel hende ɗiɓagu naa ko nangodiran ha tire taw en ceertani ñaa ko ñantugol men yo ñabbu ganni sofani ngaa ko ngari e mbaadi e mbasani ko lamto guene aadengal jasani baa ko parnoɗen ko gonnen sen puyani raa ko ri majje rattiradde addi ganda ko leelani saa ko sali pine e ganda sanede taa ko taari ganda tarramen ɓe jasani waa ko janggu windu pulasa ɗayani yaa ko yewitare addi yeware moƴƴani yaa ko ƴellitare gande e pine ɗemgal men mbaa ko mbinda ndaa ko ndaara ngaa ko ganda jaa ko janga haa mbawa kodi mbewal ko alkule no alkule ni ko e limtongal jeeya limdu pular ko caɓantati e ɗiɗi teskoɗa ɗa e goɗɗo ko yuɓa nafra wona hen jeeya pular ko ɗemgal no ɗemde ni ko ko jangete yo haal jange naftore yimɓe jaɓɓol pular alluwa muɗum baako en ngala hen konngol ko noon kettori guite mon ɗum noon pular janggen pular binden pular ƴelliten pular ha ɓuura ƴellitade Afrique no comme suwayli ni musidɓe tedduɓe konngol meɗen mbaynigo yowiti koyngol ɗo hen lefol janggen pular mbawen pular bitten pular gonen pular musidɓe tedduɓe kabruji jolam jaɓeri fonno wonde ko haali aboubama warani hen janggo so gueno haaji ɗo yesso haalirde he ko musidɗo moon guiɗo moon sehil moon Sar Abdoullahi Sar kettuki malaki jaam yo jaam Allah hiranen musidɓe tedduɓe